lo da wadé barga yimé sappu yimé jéna ngara xam gassa to ngonda do hande mi bare yema sino sagami taw mi jori place ma hande to jorda do ma dañ hande to ngonda dañ mi jori kiwde na né hore ma ko no mi jori ga buri hewu o mi jodu mi andi tigirik non an ta jambar mi andi tigirik he ka gorko ara andi galle ko an jogi dum ya la Allah hokam guru kuma ho ara di kiyam ni jirado hande hon ngandata dewgal ni weli wala ni ngandata debbo ni weli kuma na wulira haza kay mijim na wuli guran ha la ilaha illallah dum kay ina woti ete mi to gomma mi gomma do ham mar fatsuno mani mi mi beedi ma fatsuno ko sabu mi andi ka gorko mi andi ka jambar mi andi kadi ka jom kongol kadi kadi ada ni ko jidda debbo kadi hattam wadde hajuma ete kadi mane ngandara kadi debbo ma normal de tek de normal tigrigi de ko ma ngaddana dum nawliraado yo den ngandata debbo ma ay juno fufa wadi ko wader no fufa wadi foddo wadde an ken silaabi sa jeewi ko rewno ko fo yowti dum do kadi ngaddanda ham dum goyi an ka gidam kon non won nyawande bonde wonde hen i ko wakewi nyawande non ko yam dewul ko joni kala hala ka sa halni mo gile boy mo jewani safaro an sa andi kay wona gorko hay dole ma natti hebdo do keban non denni kala am gile law ha ay hen sa nyawani di waraado hen sahaji man to kala mi fo wona bon ha min jira ham bu kam gorko eh bolu jam ni moy ay do fonctionne normal en yaha normal am problem ni moy ay ko ciulel de yaro battida ba ko pele kam bi man fukaabe ko mobe bi min jira hamdo wana hon ton fufu alhamdulillah ton kay yettara taw ron kay ala so wana dum tan cadele gala woni joni cadele non ko yom magetin fufu yom magetin magetan woni hundu mag manda holno tinist mi wawa halde ko suusa halde kono kam ay walu yaade hen sahaji min adi hersinam walla be dole de a watto juuda do fufu maget a yettinaani dum halaka ha mi hala mi fusa mi hala mi fusa mi fusa jimmi ko ya andu dogayde tuba ko ngorte ko an borni dum te wana duhol findi fere ko duhol dum do cien cieneji nende ko den badda hen debbo wa habidi dum mi hala ma o jogi ko ceinture o habbi ko ceinture joni ala cedele mum rokki tiktak no batta ha kalnam te hay cedele gote gonta hen ko kullara ko horul ar adan debbo mani hulan ma en and to kaldata mum do and ka kullara war sorade mais sa ha demo hollimo an ka girie ko batta ho a jewani mo henni tan mi ka paddo droit ma tan mi felli kolliram ka girie ko a resimo resanima yow sa halna ma ada hucire mo girie girie a wata wata ni hen ma genni halamo sa halmo yo dane gorko de ar dane ma barodi de yeni ar kalnama ko leri ko labi anani de sa haadi dum non hay darko hay sinno non welaade de bidaw ala ko wayma an ali sisse suma haade wajibe o adata ben barodi di ko on ko hande on gonte yewtere hande mawnde de ayi de barodi de tan di jehran no hande be hande be tofta jango be gama mom kala nonum ali sisse de halna wajibe hol comportement bo jogo ngandum de yewtere mon de kam hande de weli mi fayi de eh okay jaram aran sey yewra barodi wonan barodi eh ya jaram an kay hono ba ala buru kurtini ya Edomi edomi ana yinde yabbal ayi roterre do ne kalna jamiro jodo haya ay do jodo ada dum mi koy nay worde de jantaw mu an ma pousseda umu ay jodi jodi jodo accha mi te omi omi kalna jam Sambai fumbi kabe ngardi mbi ilman
an woni almami jamaawo almami jamma noon jogora ko debbo goto jogoto ko rewɓe ɗiɗo ɗiɗo jogo jonon min nani woni ɗiɗo ɗiɗo woni ñaari awo jadda woni ɓeɗen haalama haala mumen haalama goƴe mum aɗa jela ɗum an min mbatta sabaras onani alde mum an mi wima ko yimɓe legal ɓe ndendi ɓe mbaɗi kam almami jama mbi kam yimɓe res rewɓe ɗiɗo joni mi waɗi ñaari mbiya kam ko aɗa wonoɗa jala kam Thank you.